lorlaɗo motinanaka suka debbo jokku muñal debbo ko dewgal ma woni faroma ko dewgal ma woni surare ma ko dewgal ma woni famdo kange ma debbo. assalamu aleykum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnami men en juurima wasila men papa meɗen Nouroudine Sall gorko mo Daara Halayɓe kono noon en juurima ɗon seeremɓe Fuutankoɓe foye kuuɓal en jitti Allah kadi hannde kadi nde Allah hokken cellal hokken coftal ha garɗen joɗanaɗo e bandiraɓeɓe émission men mo gowɗen joɗanade bandiraɓeɓe woni émission Debbo Africa taw ko ɓinguel moon badiragel moɗon Sali Dia debbo mo Agname Liduɓe Lidou Bani Buuɗi Sipa Toroɓe Sipa Jamɗi wowi ɗowande moɗon kono hannde kadi ko émission e nder émission ngaji ko spécial pour 8 mars so nani 8 mars noon ko ñalawma taƴanaɗo sabamde rewɓe tan enen gandi noon debbo woni aduna debbo woni fof so wiyama debbo tan en kaali aduna foof ɗum tagui hande jooɗiɗen ɗo ñalawma pour joɗanade ɗo rewɓe so tawi en mbi 8 mars noon eɗen jewta e rewɓe alay saago waɗata mo gadduɗen tammeɗen noon hande ko violence faite aux femmes so nani ɗum ko tampere nde rewɓe tampinte guila e nder galleji ɗi ha e boowal hande kadi woni no mbiɗen ni ko jonde pulago tigui ko jonde fuutankagal nde ndenduɗen jonde nde e bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa ko enen ndendi e mumen Pindi TV enen ndendi gollal ngal hande noon kala jiiɗo nde ɗo jonde en andi ko jonde pulago tigui ɗo e junggam ñaamo tokaram Sali Dia debbo mo Doɗel e wone rewe muɗum Aissa Wane debbo mo Kanel junggam nano gay Fan Ndiaye debbo mo Marda ene wonde cuballo jontaɗo on woni Tidiane Yer Sarr debbo mo Hordorde kono noon woni ko wiyete ko debbo wawa yaade gaga gorko gorko wawa yaade gaga debbo so wiyama ñalawma rewɓe alay saago worɓe jumpa min kadi worɓe cinka min ɗum tagui ene sawdi kam ɗo bandiraɗo gorko Amadou Tidiane Ndiaye gorko mo fulɓe kala ɗon caggal nde calminɗen mbaɗɗen présenté bandiraɓeɓe eɗen dokka kongi bandiraɓe ndenduɗen jonde nde bisimilla ma Sali Dia tokaram wima Ba tokaram bandam Salamata Dia mi salmini kadi ɓe gonduɗen ɗo e plateau ɓe kadi ko weltare monde wonandemi tawtorede men hande plateau 8 mars ñalawma ganduɗa koko suuɓa teddina rewɓe ɗum teddina rewɓe gonga ni gorko debbo ko foti teddinede kala saaha kono kadi so tawi teddinama e 8 mars subanama on ɗon ñalawma ko weltare wonande men kadi ha ƴettuɗa titode nde ɗo woni titode caɗele fawateɗe e dow rewɓe nde ɗum noon wadde Sali Dia mi wima bisimilla mi wima kadi Ba yeeso ko lawol Allah jarama Dia Pullo so tawi en gummima eɗen paye korguel meɗen Aissa Wane bisimilla ma Seydou Wane Seydi Dia mi yaltinimama assalamu aleykum won bandiraɓe fulɓe amtuɓe yebde ayaw Pindi TV min calmini on gandi to gonɗon e to gonirɗon foof wantoro ɗo tawi on ɗon salmini on calminade tedduɗi gonduɗe nedi ko belamma tan Seydi Dia gam artude kadi joddade e ma walla joddade e ɓiɓɓe nenam ɓe ndendumi meccal ɓe mi hutotaki vraiment sehilaɓam ko weltare tan e weytare pour wiide on tan hande ko ñalawma cuɓaɗo pour rewɓe nde wonno wona ñalawma goto ni ko lewru ndu foof suuɓa pour teddinde debbo donc inchallah hande mo nanɗo ko waɗi fayida Seydi Dia a jarama Seydou Wane a salminama a juurama mbasa farnade ɗon paye Fan Ndiaye salminama a juurama bisimilla ma e plateau meɗen tigui wala biya jottaɗo Seydi Dia mi salminima mi salmini dendagal ɓe ndenduɗen plateau o no tawno son jiiɗum tigui on gandi machallah debbo no waɗi important e société kono kadi en mbawa yaade gaga tawi on dañani waaɓe ni machallah no wirede kala saaha chaque grand homme y a une grande dame derrière ɗum ko holliri ɗum kono so wiyama 8 mars no mbirɗa ni ko ñalawma tan suɓaɗo kono ene mbawi wiide lewru ndu walla hitande nde foof ko hitande rewɓe caggal ne kedden Allah noon joom baɗe bawɗe lamdo lamɓe e lamaɓe muñiɓe heɓani saaha goto en juuleniraɗo mum ɓurnade windede badji amnata bamum farmata bintu ya rasulullah tokoram en naatigal famin diine aada en duwoni ɓe ñaguima duwaw no hanti ni en jetti en janni jinnaɓe en tawno ko ɓo duniya ne hande wittide jinnaɓe mum en calmini en janni dennagal yeeɓiyonkoɓe Pindi TV wonɓe e nder leydi e caggal leydi kala Sali Dia en jarnima kadi e nder plateau ma kono kadi émission Debbo Africa so wiyama Debbo Africa rewɓe fulɓe gaari kadi notitima ko hunde hande ɗum noon a salminama a wiyama Ba a weltanama Seydi Ndiaye eɗen paye debbo mo Hordorde Tidiane Yer Sarr bisimilla ma
Allah jarama Sali Dia Seydi Dia jawaton noon bonnuma caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subahanahu wa taala o tigui dokkuɗen ha mbawɗen tawtorede hande oɗo ñalawma woni ñalawma mawningol rewɓe hande en potti hen ɗum noon nde wonnoon hol yinnoɓe fottude hen dañani fottude hande ñalawma hande Allah wurni en tigui ha mbawɗen fottude oɗo ñalawma ɗum noon ko beelamma tan eɗen jetta ɗon jomiraɗo subahanahu wa taala woni fewi kadi min beltanimama Sali Dia nde wonnoon kadi émission mbatta ko émission baɗɗo fayida woni debbo Africa ko mawninde rewɓe e sembinde rewɓe e dolnude rewɓe ɗon kadi hamin mbima hamin beltanima ɗon mbiɗa welti kadi ganduɗa gam joddade mon e plateau mi renda e moɗon e kala saaha ɗum noon min duttuma konngol Seydi Dia ha yeeso lawol a weltanama Seydi Sarr sen gummima toon noon eɗen pawi bandirme ɗon gorko o woni Amadou Tidiane Ndiaye a salminama a juurama Seydi Ndiaye Sali Dia mi salmitimama kadi mi salmitimo bandiraɓe yeɓoɓe Pini TV wonɓe windere nde kala eɗen jetta Allah eɗen jetta hono rewɓe aduna o kala nde tawno debbo ko soomi koni heewi debbo wohande Allah nde tawno gueɗe kewɗe ummi koye debbo donc minen ala budda min gara min tawtire oɗo ñallu min mbawa settade moon nde tawno ko mofton ɗum min koni heewi machallah e banggue yo bang donc eɗen min mbiya on bravo min mbiya on kadi vraiment yalla hokkon wuneji kewɗi Allah hokko kadi muñal kewgal e nder galleji he e noon Allah jarama won ɗum ko en jetti mawɓe galle ɓe hono Daouda Moussa Dia PDG meɗen en jeehi hunde changé waɗi fayida ɗum sikko kala jeewaɗo Pini TV hande yeewi oɗo émission ma andu hunde holko wona e dow muɗum donc bandiraɓe en jettina Allah jetten hono Daouda Moussa Dia hono PDG meɗen eɗen jetta Allah kadi eɗen jetta hono Abou Samba Diop ganduɗa won directeur meɗen e kamɓe haralleɓe wonɓe ɗo ɓe garugol Samba Diop donc machallah Pini TV e facette goɗɗe Pini TV kadi e rewɓe yontaɓe machallah waɓe no honni Allah jarama on jarama Allah jarama a jarama Seydi Ndiaye a weltanama eyyi ko ɗon tigui enen calmintoɗen juuroɗen ardiɓe galle ɓe woni bandiraɗo gorko Daouda Moussa Dia gorko mo wendu Bosoyaɓe kono noon sen mbi Daouda Moussa Dia tan en guinnat ɗon Harouna Moussa Dia tawnoɗen gandi ko mawni kono kadi ko sehil makko nde tawno haal pureɓen ke wiide so lingu yari karo yo yettu Allah yetta lawƴoɓe kore wadde noon hande so tawi piindi heɓama ha plateau ji joɗɗi baɗini yiyama ha goɗɗum ko ɓuuri mawnude ene fewje ko Allah e mabɓe eɗen mbiyaɓe tan kamɓe ɓe janetake ɓe duwarte ɓe mbiya tan yo Allah junno balɗe moƴƴina battane yo Allah junno balɗe moƴƴina battane yo mbaw ko ɓooye joomam sen gummima toon eɗen gandi kala galle ne waɗa gardiɗo to gardiɗo feewi galle feewi so wonno way kadi waɗano way Allah dandini ɗum en calmini ɗon gardiɗo galle o woni directeur meɗen général kawbo Samba Diop kaw mum fulɓe foof eɗen mbiyama balɗe julɗe e battane moƴƴe en calmini ɗum en juurima ɗum kono noon eɗen gandi sen jooɗima ɗo jeese ɗe peewi musoraji ɗi jooɗi ko Allah e miñiraɗo ko bis babou ɓeɗo Fatim Samba Diop ko kañum waɗata en ni en jarnimama eɗen mbiyama kadi yo Allah sellin doole ko noon tigui caméraman uji meɗen e technicien uji meɗen e gardugol bandiraɗo gorko Samba Gueye ene wonde ene sawdimo toharo makko Samba Diop ene wonde Thiatou Walo kamɓe jogini en kaɓirɗe ɗe en calminiɓe en juurimaɓe wadde en ndewe mabɓe en calmini personnel piindi kala en jiiɗo bandiraɗo gorko Kisma mo ganduɗa kañum joɗini en to e France kadi ko dariniɗo piindi no fewi kañum ne salminama juurama wadde dendagal bandiraɓe tan wonɓe e piindi beltanama e kuuɓal so tawi en gummima toon Amadou Tidiane Ndiaye haade min nadde e yewtere nde dokkamin dande seeɗa inchallah min puɗɗa nadde e temo jarama Sali Dia mbaɗa softo hen nde tawno so wiyama ñalawma rewɓe tawno ko rewɓe jibini en rewɓe mon yummiraɓe meɗen kala hande barkini ɗo ko debbo jibini ɗum donc so wiyama hande ko ñalawma rewɓe aɗa sogo minen woɗɓe ɓe gara min duuson ɗum noon joom goddu maminen goddudo seeɗa après duusen bandiraɓe rewɓe masala e ñalawmaɓe 8 mars walla mbiyen lewru ndu fof ni walla hitande fof ni banam debbo anda mboɗo yinma sabu darde ma e galle banam debbo andu mboɗo yinma
mboɗa yinma sabu moñal ma e galle so nene yiyaka ko an lomtoto so nene yiyaka ko an darato debbo debbo Africa hawo debbo Africa hanki wonno ko gosol hanki wonno ko tenol hande ɗum dewama jetten Allah jetten rewɓe men rewɓe Africa debbo teddine rewɓe men debbo jibini gando debbo jibini wali awo debbo jibini joom barka ɗum noon teddine rewɓe men debbo fiyetake debbo yennetake debbo ƴettetake debbo teddinte horme ittene gueɗal Sali Dia debbo Africa Sali Dia debbo Africa ya Jurbel e ngura ko ewi sabu gurnama kay ko nafoore jimen rewɓe meɗen mante rewɓe meɗen rewɓe goni nene nangue goni nene ɓuɓri defa ɓatinma aw daranma e nangue defanma beldi addanma ɗum noon teddine rewɓe meɗen Fati Ndiaye debbo Africa Tidianiatou Sa debbo Africa Aissata Hawa Samba Doya debbo Africa mbiye Salmata Amadou ayo debbo Africa neni somi yimi debbo Africa mi komima Altine Diaw debbo ma Jammel Diallo yooɗi danga ayo debbo Africa Kajasi debbo ma Girayadi Moodi debbo Africa min komi yimi rewɓe Fouta rewɓe Africa rewɓe Sénégal ngare teddine rewɓe men debbo ko foti teddinede nenam nene sawma lebbi jeene e balɗe ɓiɗɗo aray aduniya ene waɗa ko hanani somi ƴeewi mi yewtendima ala ganduɗo tampere ɓiɗɗo so wona yummum ɗum noon teddinen jinnaɗo ko hayre so ferguitema jana sa ferguitumum jana ha o nenoyam kala ko mbalmi koye jumre jeeya jarama rewɓe Africa jarama rewɓe Fouta rewɓe nene guese rewɓe nene jardin ŋaji rewɓe nene katane rewɓe nene projet ji jetten Allah jetten rewɓe meɗen hayo dariɓe anga wallude galleji men rewɓe nene bureau ji rewɓe nene usinaji rewɓe nene Pindi TV ene kala ko aduna ko heedete ha jimen Sali Dia Aissa Wan e Salmata Dia
Ndiaye Diatta Ndiaye Fan Ndiaye Tidianiatou Sarr ha rewɓe Pindi TV naɓe Leyla Ndiaye salamu aleyma mo adi ɓe ɓurani sakkitiɓe ñambi keɓani hay o Bilal Birama Fatou Ndiaye Ndiaye Diatta Ndiaye Kubis Babu salamu aleyma debbo Africa ayo Sali Dia Amati Diani Ndiaye salmini rewɓe Africa jarama Allah jarama gorko mo Fulɓe kala Amati Diani Ndiaye weeli kadi yurminima ɓerɗa men fof kecciɗi nde tawno woni ko mbiɗen ko debbo so innama tan ko aduna inna eywa wadde noon ko debbo woni aduna kono no mbiɗen ni debbo wawa yaade gaga gorko gorko wawa yaade gaga debbo kono noon kalde debbo dañi caɗele ko ɓuuri hen hewde ko gorko fawi ɗum donc so tawi en mbi violence faite aux femmes alay saago o naaten hen no gudditirten yewtere meɗen puɗɗotomi koye ma Tohara Salamata Dia ko pamɗa hande e violence mo rewɓe mbatte haade men haalde bowal taw e nder galleji ɗi par ce que ko ɓuuri hen hewde yimɓe ne mbaɗe maltraité e nder galleji mumen taw yaltani ni taw ni ene muñi ɗum ha ɓooya yalta walla so wonani an baɗeteɗo ɗum o yaltini goɗɗo yaltina ɗum beele gorko ene foti jooɗade ha daara debbo en tant que yummum ha daara debbo en tant que banum debbo ha daara debbo en tant que miñum walla en tant que joom suudu muɗum ha huɓɓi no wonki muɗum ko noon tigi Sali Dia mi weltima no feewi e namdal magal kadi mami sufti hen jabade sabu violence faite aux femmes walla caɗele ɗe rewɓe mbatte e nder galleji ha tengtini e nder cuuɗi mumen ko hunde nde ganduɗa ko yiyande no feewi e rendo meɗen kadi ko hunde nde ganduɗa yimɓeɓe gana goyto duuɓe hunde nde no rogui safrede kono wona hunde yonde wona hunde fewde sabu debbo ko Allah teddini ɗum debbo ko Allah mawni ɗum debbo woni yumma woni bandiraɗo debbo woni ɓiɗɗo woni wadde debbo ko neɗɗo poɗɗo hormede neɗɗo poɗɗo teddinede poɗɗo ɗoftede kono wona neɗɗo mo ganduɗa ko poɗɗo fawede fitina sabu fitina heƴani ha e dammugol ala ko haal innama ade saga noon yumma mo ganduɗa yumma eɗen gandi no waye ɓiɗɗo no ɓiɗɗo waye yumma no wawi winde hunde foof wonde ko kanko gorko o foti jogade nden ɓernde muñde e ɓernde yaafade ɓernde teddinde hande debbo ne wawi fiirede ko heewi ko wona fitina hande no foti ko rewɓe cohline keewi saɗa fiya debbo ma fiiru ɗum no safrande ɗum haajuji mum safrande ɗum probléme aji muɗum weltinde ɓernde muɗum ɗon tan ɓe sikki yoni piggal taw wona fawde mum loccol wonɗo hani gorko kay kañum jeeyi loccol fuccinanɗo hayde pour ma salo dogde ne fiye ala ko haali innama ade saka noon debbo mo ganduɗa on ɗo debbo wonko hande ko wona piggal wadde noon Sali Dia ɗum ɗo wona hunde fewde wona hunde ganduɗa ko fonne waɗede wandiraɓe men worɓe walla worɓe joom galleji men ɓe walla babiraɓe men ɓe yooɓe gandu debbo wonko hande ko wona loccol sani wadde mi hanna ɗum ha yeeso wa weltanama Seydi Dia eɗen paye Aissa Wane ko kalɗa e ɗum ɗon Sali Dia mbiɗa jogui ko kalmi hen ha heewi saabu oɗon gandi rewɓeɓe ne tampi kadi rewɓeɓe ɓerde rewɓeɓe ne kuɓɓi te Salamata Dia miñam joni a wi haala watta fayida mbiɗa debbo ne foti fiirede goɗɗum ko wona loocol ƴeew min hay sa teddinanimi ni hay sa waɗananimi haydara a rokkanimi cakka a rokkanimi oto a rokkanimi dal a rokkami jam kala aɗa andi jam ɓuuri Hammadou Samba fof ko jam ɓuuri kala ko ala jam welani ay ɓerde sa dañi oto a dañi galle a dañi oruji tawa ala jam ɓerde ma welani ɗum ala sens wadde rokku debbo o jam tawa nde puɗɗa wadde kala ko mbaɗanta ɗum te mi haala noon oɗo saaha mo gonɗen sa ƴeewi 90% ko sankoto ko fof ko rewɓe namdoɗe kam rewɓe ɓe ko wari ɓe occasion ngaji cardiaque goitre uji wallahi lazim rewɓe ɓe ina tampi kala debbo hande mo joɗɗiɗa so haalnima ko wuran tan duttoɗa e joomi te ko ɗum woni e société o rewɓe ɓe ina tampi rewɓe ɓe ɓerɗe mumen belani e mon bandiraɓe amen worɓe balle min maayi Allah jarama Seydi Wane eɗen paye jontaɗo Tecciane Fan Ndiaye ko kalɗa e violence mo rewɓe mbatte e nder galleji ɓe tigi Sali Dia sa haali hen amin jogui kemin kaali hen ha heewi
kono o ñalawma hannde somin jooɗima ɗo taw min dettani rewɓe teddungal yoɗata nde tawno hannde sa ummima 4 heures du matin sa ummima 5 heures du matin rewɓe nane e bisuɗi ɗi nane car rapide uji ɗi nane jeegañaji ɗi nan tan doga are ɗi hannde sa ari toon sa tawi toon 20 yimɓe nogas 15 ko rewɓe hannde won galleji kewɗi hannde ko ɓuuɗi barmi ko rewɓe jogiti dépense o rewɓe dariɓe machallah hande kay no mbirɗani Aïcha machallah kono sen garti hay temo ko hunde ganduɗa rewɓe no guuro ɗum no muusi ha wona seeɗa taw hewɓe mbawa woytade ɗum te tawno won rewɓe ganduɗa ne jogui gacce wonɓe ganduɗa hannde nano gonde e joomen galleji mumen Aïcha wiiri ni tawno hokkama ko heewi yimɓe ne jiiya galle no wayni tan galle mo woni ono wayi yodde oro mo jogui o tawno nder tawɗoma toon fof taw wuurani jaam hay tappi bertaɗo e sal ɓurma toon wuurde jaam wallahi gonga jiyamo ganduɗa noon ala haydara e galle mum ko barguel woni kono wone jammo min noon ko ɗum ni ɓuroni mo ganduɗa ala waalay madla walla meuble uji ganduɗa sa ewi no soodira ma won 2 millions taw noon ala jaam e nder galle o woni hen noon resaɓe ni ha ceera jalte e galle gorko rewa ne waɗa violation fewde ma wiyama wurtaji yam nana waɗa téléphone uji nana waɗa message wonma perturbé ha waɗa perturbé kala ko ganduɗa ala besguma hay gurnam ma ko hunde ganduɗa hay goto yonnani ɗum nde tawno debbo koko teddina ko jomiraɗo iɗi teddinde debbo poɗɗen teddide kadi rewɓe won noon worɓe dariɓe machallah joguiɓe tan lotima ɓen moƴƴi pirta debbo ko jesner pirta debbo ko vainqueur pirta debbo ko oro V8 uji machallah kono woni hen kam gande debbo tan ummomi ɗon an fayam yo bonere ɓen ko sar ɓe wan ɓe sisi ɓe jomjomi ha yesso ka lawol ya weltanama Seydi Ndiaye eɗen fayi debbo mo hondorde Tidiane Sarr ko kalɗa e caɗele dewɓe dañata e galleji ɗi Sala Dia ko kalatmi hen ne heewi nde won noon ko ɗum goƴe men hannde nde won noon kadi ko ɗum kadi wuura e rewɓe fotɓe teddinede tampina fotɓe tinnede koyna rewɓe goni fofof wala gonga jibinta seeremɓe ɓe jibinta almaɓe ɓe jibinta lamɓe ɓe ndeha noon debbo handi tan koye teddungal debbo handi tan ko teddinede kono noon rewɓe goyi hande no feewi kono jarama rewɓe jarama rewɓe dadiɓe hande ha tiiɗi cali ngam ganduɗa tampere e tawe munen par ce que somi ruttima e ɗum ɗon mi rutto e o debbo ganduɗa gonɗo e galle gurɗo caɗele mais so tawi o yalti a andata e makko wala gonga kono so tawi o hippirnima deftere makko turoɗa goya a hippande ma nde mi rutto e ɓeɗo rewɓe dariɓe lang nde wonnoon hanki men wonno koso gorko yahanno tan radda debbo hetta e galle ene una ene ƴeewa ene defa ko wiyete femme de foyer go somi ruttimi français ko ɗum tan debbo wonno mais hande rewɓe calima ɗum loppet gonani ɗum rewɓe hande ko dadiɓe ha tiiɗi kala ɗo debbo gorko darata no haɓɓa ceinture mum ha tiiɗa goto debbo hande nan ɗon dari ene haɓɓi gude mum ne wencita caggal gam liggade wallodirde e gorko so tawi en luwi galle sa addi sappo mi adda sappo ndendinen sa soodi sac maaro mi sooda sac maaro nde holko rewɓe jiiɗi jiiɗi ko jaam jiiɗi ko moftodirede nde won noon Sali Dia suudu ene faaɗi so tawi ganduɗa yimɓe ndendinama ɗon goto foof ne foti wattude haqqille kadi hakkude debbo e gorko foti tan ko teddinde debbo e suudu ɗum gati so tawi a yeehi galle bamum debbo aɗa ƴamoya toon ma taw toon cukalel gorel tokkusel jarowo e duuɓi sappo mais sa ƴamima heɓata debbo o mbawata hebde so tawi noon a addi debbo haqqille ma o ko ɗiɗi waɗa hen debbo ko haqqille goto jogui timmirna haqqillaji ma ɗiɗi e makko gam ganduɗa moftamo rewɓe goyi ha guinniri hande ko wiyete zéro stress ko mi haɗa ɗo noon sa renaki komi furno mbeɗa boya par ce que ko kala men gartu hen inchallah a weltanama Seydi Sarr eɗen jeeya bandiraɗo gorko Amadou Tidiane Ndiaye beddoɗa hen konngol ma gara mbaynoɗa bandiraɓeɓe woni no mbiɗen ni somin jooɗima ɗo min kaala haala rewɓe wona haɓade worɓe kono hande ko ñalawma sabamde rewɓe te eɗen gandi woni no mbiɗen ni kalɗo debbo bonɗo woni gorko bonɗo nan ɗon kalɗo debbo moƴƴo woni kadi gorko moƴƴo nan ɗon kono noon tawde hande ko ñalawma rewɓe alay saago haala e rewɓe somin jooɗima nomin kaali haala rewɓe surtout noon ko ma ko an woni gorko aɗa jooɗi holko kalta e ɗum holko kalɗa e worɓe hono ma tampinoɓe rewɓe mumen e nder galleji ɗi wona ko hani
debbo ko kaali wona debbo holko foti tampinirede kona losol wona piggal ɗum hande ƴeeŋi ni d'abord e hande aduna hande o ɗum namnahi ɗum to neɗɗo tampinta debbo walla to fiyata debbo walla to wonata debbo won gueɗe musɗe ɗum ɗo hande mi sikku hande ɗum ƴeeŋi e donc so tawi a wonde e debbo ma ena muñamo ki kanko no muñanma onon ne muñon so Allah kadi kono muñɓe ni ko heewi ɗum waɗi mbimi onon kono waxande ko mofti ɗon kono heewi to banggue sirluji donc hande ko ñalawma moɗon donc mbawi tan ɗum jarde on e yettude on eko moftat mi heede muñal kewgal galleji ɗin hen rewɓe ɗum muñini heewi ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah ko hokkude wune wone dokkuɗon yalla koni wawa hokkude wune dokkuɗon amin o yimɓe tan ko debbo teddini no feewi Allah jarama jarama ɓe oɗo morceau mbaynodirɗe ɗum ha donc ñalawma rewɓe tan ko rewɓe inchallah donc jiwen debbo na so Allah jaaɓi kadi suka debbo e ma suka debbo teddin hoore maɗa suka debbo e suka debbo teddin jinnaɓe ma e ɓitaɗo wayi kam jaaɗo e lorlaɗo mo tinanaka yumma halfuma bamma halfuma bande seere randi ene jogii rewɓe hewɓe seerata ɗumen ko bandu men a wiyani a waɗani ten ha keerɗata ko bande rewɗon e kam jaaɗo e lorlaɗo mo tinanaka suka debbo jokku muñal debbo ko dewgal ma woni faro ma ko dewgal ma woni surare ma ko dewgal ma woni fandu kange ma debbo min koye mi yimi rewɓe africa min koye mi jiimi rewɓe africa min koye mi jaari rewɓe africa jami kisale mon e suka debbo ngare teddine rewɓe men debbo koko teddinte habada sa wonde debbo ma teddinmo suurmo kala ko gumaniɗa Allah udditanma caɗele kewɓe rewɓe ene keɓa worɓe ene keɓa ko debbo haqqe debbo sa teddini debbo ma a fawi mo place makko kala ko gummanɗa Allah walluma mi yima Mayram Diop teddinɗomi cuurɗomi Mayram Seydi Amati Jani Ndiaye jame kisale maɗa Seydi Ndiaye Allah jarama a jarama Allah jarama a jarama Seydi Ndiaye waɗi fayida no fewi a weltanama kadi e participation ma e wayeɗen bismoɗo kadi debbo gawlo jontaɗo debbo mo Fuuta Kala o debbo mo Fuuta foof o on woni Nafi Mboup ɓurɗo lollirde Nafi Gawlo donc Nafi Gawlo caggal nde min calminma min juurima kadi min bismima e min bismama e Pindi TV a wiyama salamu aleykum ma ko jonde mo délégué core galle goto ara core galle goto ɓe taniraɓe goto turoy bewre yadata ko jogade yo ñalawma tamiye
nafoore hey baroye tatalagon moƴƴo joljole tuuray bewre yaadata ko jogaade Salimata Diané ɓure nde ñalande Salimata Amadou ɓure nde ñalande iyo aha Doko jawdi benna bani hawa Kadija baliyo ye baliye e baliyawe demba jari wuro way sare jargame boyna yo Jirile wandake ye wandake e wandake nyiwa wandetake de wonde délégué mo jaajol jole ko acca wawa funti sa salade aha iyo Pindi TV le ñallo ko Pindi TV le ñallo yo yo da bandum da musala ne yallo hey sada molo chusdoret sada nyago doko jawdi sa yenat kay to tubawdo wadane sada roka biye kay bam roku jogir Sauri danya to dalda samai bernde ma lelo soko biene ya yo dan ko na wari o juti dum na hada majore hey yo
ɗum tigi aha gaño jaari salme nana kele cagade oɗo ɓiɗɗo baba mo bonnani cubalague yo ko farmata jande ɓurende ñalande coyo julde babel bongel ɓurende ñalande kota jeyni aliso mo bonnani ndewa mi wonde jomam ladema bonani ko noon tigi bandiraɗo debbo Nafi Gawlo woni pulagu tigi min beltanimama min jetti Allah kadi min jettima e notago ngo kadi no natirɗani a naati natgol pulagu tigi a weltini no beltinirɗa min yo Allah weltinira noon kono noon Nafi Gaga Nafi wonde jimowo Gaga wonde Nafi Gawlo Nafi ko debbo e nder galle muɗum ko yummum suhaaɓe ko gurɗo e dewgal te kadi enen fof eɗen gandi hande lowɓe ne lora ha e nder galleji mumen tawni kadi ko joom galleji mumen ni walla ko bandiraɓe mum worɓe ni walla taw ko jinnaɓe mum worɓe ni lori ɗumen e nder galleji he hol konngol ma ngol beddotoɗa hen Nafi e ɗum ɗo ko wuura ko hande aouzu billahi mina cheytani rajim mi salmini on assalamu aleykum dendagal bandiraɓe kala ɓe tawmi ɗo ɓe joddimi e oɗo plateau ɓe tabarikallah machallah caggal yettude Allah e jurde Mouhamadou Rasoul sallallah alayhi wa sallam ko yettude jinnaɓe meɗen yettuɓe rokkoɓe en konngol wiide yen jabɓuɗo koyɗe men yen jabɓiɗɗo ɗone yamira ɗone haaɗa mi jarnima galle o foof surtout ɓe tawmi ɗo henne ɓe mi weltima no fewi e galle o no gollira ni tabarikallah machallah kadi weltinira ɗum rewɓe hande oɗo ñalawma ɗum waɗi kam plaisir no fewi kadi mi jarnimamaɓe hen dendagal wajiɓe golluɓe ko waynani wadde fayida ko tabarikallah machallah mboɗo jarno on caggal ɗum ko debbo e nder galle walla e debbo e société meɗen to jiita ɗo ko tagɗo en o adi haalde feccere dawal Allah foof ko muñal alay gonga so tawi wonto jooɗiɗa kala ɗo mbawɗa wonde ala hen ko ɓuuɓi kala ɗo mbawɗa wonde ala hen ko weeli kono ko muñal wallitorto woni haare muɗum tan ko muñal ene muusi noon kono jomiraɗo o wonani ko muñoɓe wona lawol debbo to ganduɗa ko jomiraɗo adi somde hen sécurité muɗum windude hen ban aade woni wonde cowiɗo taga hen tagore muɗum ha jippina on kam sa welnani ɗum a fotani huɓɓinde wonki wallay gonga kono neɗɗo kala haqqilantagal mum no hokkira ɗum noon ɓeɗon worɓe waɗoɓe ɗum ɓe gartire hakkillaji moon ballodirana rewɓe ɓe minen jibinanta on minen gonanta on e galleji ɗi minen juulata kadi min ñagono on ɗo kutti ɗon foof yo dañ jaam donc mbaɗanomo ni tan aɗa andi weeli tan ko weltinde anda ko dañƴa foof sa ari beltina ɗum mi salmina hen Mariétou joom suudu Diango Diabaté kañumne ko debbo e nder galle muɗum debbo dariɗo tabarikallah machallah sa yimi arima yimde mi yimi nenam par ce que ko debbo min mo ñambammi mi wawa hebde mo noon weeɓani kono mo ñambammi kadi mboɗo duwo yo Allah yurmomo yafomo yummiraɓe wuurɓe ɓe kadi Allah hokka ɗumen balɗe juɗɗe amin ya Allah ko debbo joɗɗo ngawlago debbo joɗɗo e nder galle debbo joɗɗo e nder Africa mboɗo wawi widema mo andodiri foof a waɗanno remarqué nde wonno wodata ko jangguinma e ko mbawɗa toppitorade dendagal rewɓe foof yo Allah waɗan ɗumen jaam min beltima no fewi ene fonno ɓudduɗo kono ko ɗo Allah hani yo Allah waɗanen ko heddi ko jaam ya Linguére mo tawɗen ɗo e noon sukaɓe rewɓe fewnanɓe en jeesse meɗen ɓe cameraman en ɓe kamɓe fof mi salminiɓe mi juurimama weltanimama ɓe sukaɓe worɓe bandiraɓe meɗen worɓe jooɗiɓe no kuccita e men walla en dusde en o ñalawma o onon foof hay goto mon yejjita
a weltanama Nafi Mboup ɓuuri lollirde Nafi Gawlo Allah jarama a jarama haala ma kadi waɗi fayida woni no mbiɗen ni ko debbo woni aduna ko debbo woni galle ko debbo kadi woni ɓesgu par ce que ɓesgoyaji tan ummi koye debbo wadde noon rewɓe ɓe ne foti dokkede jaam sen mbi noon en gari ɗo e nder Pindi TV en mbi spécial émission pour rewɓe taw ko debbo Africa mo ganduɗa ko rewɓe tan invite ten hen walla hay sen invite hen gorko taw haalata hen ko haala rewɓe ɗum ko teddungal ngal Pindi TV rutti rewɓe nde tawno enen fof eɗen gandi ala fof ko neɗɗo wawi wadde hande yaaha gaga rewɓe ko mbawɗa wadde fof so politique mum ko mbawɗa wonde fof so ceerno muɗum tanka wona sukaɓe rewɓe ndewi caggal ma a yaata kadi eɗen gandi kadi alhamdulillah rabbil alamina Allah Sénégal ɓuuri ɓesnirde ko rewɓe wadde noon rewɓe ne poti hokkede teddungol mumen ha timma wadde noon min jarnimama Nafi Mboup tawde gonɗa koye lawol min ɗaccinma konngol ma cakkitgol jaaha après min arta e yaadiɓe machallah ko jarnade Oumou Dieng Oumou Sambil Dieng ɓe mbi so cabalol seynama tan woɗɗo ngabbi kanko adinanodemi ɗo e galle he kadi kanko jogui sababu kadi oɗo invitation hakkude makko e ɓiɓɓe yummakko en ɓe ene welami kadi rendude ɗo e koode huude e Pindi TV mi renda e muɗumen plateau machallah plateau o yooɗi waɗi halpulaar waɗi no debbo waɗata ni so timminde so ñantinde so gorko yi ene daara welto so yeehi kadi duwone heeɓa ha heewa ɗum ɗon machallah mi weltanima galle o foof yo Allah hokku en hawrude e aɗa yiiɗi Pindi kala komin kewni somin noddima gara noon en gara jonna ha yooɗa pewna ha tew emin mbanma remercier emin gandi ni koye galle o jeyɗa kono ha joni tan ɗeɗoto ko welde tan e wima merci beaucoup merci on jarama Allah jarama jarama Seydou Mboup woni no mbiɗen ni kadi en mbawa joɗade ɗo taw en jettani Allah kadi calminen kadi ɓe ndenduɗen kadi galle o ko noon tigui so tawi en joɗima ɗo eɗen kaala haala rewɓe dariɓe enen fof eɗen gandi hande alhamdulillah rabbil alamin Allah so wiyama rewɓe kalɗo jeccirɗa ma yiɗon rewɓe ma yiɗon rewɓe cameraman uji ma yiɗon rewɓe cameraman uji ma yi rewɓe technicien uji wadde ɗum noon en calmini kadi en juurima cameraman meɗen debbo woni Ndeye Fatou Massaly e dendagal bandiraɓe tan rewɓe wonɓe ɗo e nder Pindi haalpure mbiyata mo limti juuma walla sa juumani ne juura mo limti guiɗo oppo guiɗo kono noon yen gandu kala debbo gonɗo e aduna he kala debbo gonɗo e Sénégal kala debbo gonɗo e Afrique surtout wonɓe ɗo e Pindi en beltiniri ɗum oɗon ñalawma en calminimama en juurimama ɓeɗen mbiyaɓe kadi yo Allah waɗan en jaam taw ko jaam duumiɗo sen gummima toon mbaɗa ara ga e Tidiane Yatou Sarr e faade ha joni e banggue rewɓe par ce que nane en kaali violence mo yimɓeɓe mbaɗata e nder galle kono eɗen gaddi haɗani ɗon tan rewɓe ne tortire ene piye ene tampine won piggal ni min pour min ɓuuri musde e piggal tuttut par ce que wonno neɗɗo tampinirte e nder galle e souffrance hayso jomum fiyanima no wayno fiyata ni par ce que so fiyanima e ɓandu no fiima mentalement won wonɓe e nder galleji he piyaka ni juuɗe kono nana muñi toon ko muus ko ganduɗa worɓe taw ko worɓe pawata ɗumen kono noon wonɓe ganduɗa hande enen rewɓe eɗen kulani jibinde debbo woni eɗen kula jibinde debbo ko sa jibini ɓinguel ma dewel yalti boowal haɗa muɗum joftude ma ko kuli jagganma par ce que fof ne wawi hebde ɗum boowal he eɗen jiiya debbo cukalel dewel tokosel mo ganduɗa ɓe mbiyata ko 5 ans ɓe mbiya jarte ko duuɓi 5 walla duuɓi 6 walla duuɓi 10 sukaɓe tokosɓe jalta boowal worɓe jagga ɗumen mbaɗa ɗumen violé ɗum yiyama en jiyama rewɓe ɓe ganduɗa worɓe tawa ɗumen ha e nder galleji mumen mbaɗa ɗumen violé kadi mbara ɗumen ɗum ɗon noon ko hunde hamtorinde hunde musde nde ganduɗa ko rewɓe no guuro ɗum te kala nde ɗum ari ko gorko fawi ɗum ɗon donc ko kalɗa e ɗum Seydi Sarr tigi tigi Seydi Dia hade mi artude e namdal ma he tan mi jarno o woni Nafi Gawlo tigi o waɗi ɗo golle beddaɗe en beltano mom emi salmini kadi ɓe ganduɗa ɓe dendanɗen ɗo henne hono Dieynaba Sow gonɗo toon hande to Nouakchott Seydou Dia temmo gadduɗa e vide mars o ko tembe baɗɗo fayida nde won noon ndeɗo hitande eɗen mbawi wiide hitande ɓennude ɗo nde ko hunde ko hinde mantinide e nder leydi he en jiitigui waɗi en jiiɗi sukaɓe rewɓe mbara ɗum ko ɓoyani hay datta en jiiɗo waraɓe tan en jalti mbara e lawol en jii kadi desanoɗo ha paari goɗɗo on wi ganduɗa ko min aduna ummi taaƴi biyamum leydi wari ɗum en jii ɗum ɗo waɗi ɗo tigui koɗo koɗo wiyete ganduɗa poste Thiaroye ko ɗon ɗum waɗi ɗon gollal ngal waɗi o wi kanko ƴamno suka debbo noon wi o leeli o arani ɓayda leeli arani dele meɗen jonti mbiɗa duwa ƴewde goɗɗo walla wona on ƴeewi goɗɗo humnire mum o wari suka debbo o waɗi ɗum aɗa andi ɗum foof wona e lawol gati yidde forcetake hande aɗa wawi yidde neɗɗo janggo jolta ma tawa anci gasi ko dewgal ne dagui e cergal kadi ene dagui
kadi ko ganduɗa sukaɓe rewɓe an suka debbo kadi sukaɓe tokos woni ɓe mbiyataɓe cukalel tokosel yalta an gorko jogo e ma confiance par ce que yidde koko jollata kadi aussi kono sukaɓe onon foof kono yontidiɓe jogo e ma hoolare jogo e ma confiance yaltide e ma ara ha waɗa faux pas tan mbara ɗum e lawol taw ala fuɗo fawi en jiiɗum foof e nder hitande nde ɗe ɓennude ɗeɗo golle mantiniɗe tigui mbaɗiɗo e nder Sénégal mbaweten wiide tan ko wajade bandiraɓe bandiraɓe worɓe ɓe ko bandiraɓe men worɓe ko babiraɓe men ko kawiraɓe meɗen yoɓe gartir haqqillaji mabɓe ɓe ganda rewɓe ɓe ko kañum men goni yummiraɓe goni fofoof ɓe garta kadi debbo kadi ganduɗa ko hayso debbo ne jogui doole hane ma gonga ni hande kam rewɓe mbaɗi tout possible pour beele ene jogo doole mais kadi gorko ɓuuri doole par ce que aɗa andi a wawa fottude ɓiɗɗo gorko hono ma tan nagga ɗum piya mbara pottata tan koye debbo hono ma mo ɓurɗa sembe piya ɗum mbara ɗum te naweɗa kaso sa nawama kaso mayata toon o jur fof ka garto ko debbo mayiɗo on perti on tan perti ɗum noon ko hunde hande tampinden bandiraɓe yo gartir haqqillaji mumen mi yewa ɗon kadi a jarama Seydi Sar eɗen gara ga e Fan Ndiaye eɗen gandi duuɓi ɗiɗo jawtude won suka debbo goto wara Tamba te barɗoma Tamba o ko ɓuuri hen ko muste ko neɗɗo gowɗo galle o ko ɗum woni ko wiyete ko hande hankande pour koloɗa neɗɗo ko probléme mbaɗanoɗo fréquenté e nder galle ba makko hankande ha woyimo ha babiraɗo waɗi ɗum ɓiɗɗo babiraɗo e yummiraɗo mbaɗi voyagé ari tawimo e nder galle makko yiiɗi wondude e makko o salima waɗi feere ha warima kadi rutti kadi ko mbiyata ko demmalayre ba pare jaalalo ko julfuɓe mbiyata ko o rutti kadi o ari kadi o jeeya kadi e ɓurɓe sunade ɓe o jeeya kadi ɓurɗo wawde nadde e panelaji hankande omo wullo mo luuka hankande omo haala te ko kanko kadi waɗi bonande nde donc ko wayno hen hande ne hamni hay bande gorko mo jiiɗɗa jumma e baaba hen saahaji arade e galle ma huula ɗaldu ɗum ɓiye nde tawno ko aduna o hankkadi yetti ɗon par ce que neɗɗo wawi yaade gaña ɓiyum mo jibini wonde mum para waɗa ɗum ala ko haali noon baɗum ɗum noon hankkandi noon holno yimɓe gurdata e ɗum yimɓe dañani sécurité boowal wonanno jaam kam ko yimɓe daña sécurité e nder galleji kono hay nder galleji he kadi ko probléme Seydi Dia no Ndeye Fatouma Sall e mati rewɓe machallah ko tinniɓe ko mbiɗa ko joni ko ɗum wiyete holmo tottete confiance anda wonmo janomi reportage ko ɓooyani parcelle woodi bara toon e nder galle makko haɓa ɗum ɗo ɓoggol e dande anke ɗo no waɗi mo takkodirno suudu nawa noddumi sœur makko mala namdo wimo on de nawama guila nden noon o yiyaka mbimi ma on de mi sikkani o yala hoto wi noon pour l'instant hay téléphone makko koko waɗa à l'écoute parce que enquête anda hoolade mbaɗo wonde foof woni jiiduɗo e ma yumma e baba woni miñe woni sehilma ko heewi Tamba koko hunde ganduɗa no musno musa yimɓe foof kono Binta Camara ko debbo kadi dariɗo saabu ko kaɓaɗo ha fittani makko heddi hen sa woni debbo gorko jinnoɗo wondude e makko o haɓa ɗum hokkan kam tan rewɓe talata e nder wallay ndeysan ɓe ganduɗa machallah ko probléme entre tobokoɓe e safalɓe ɗum so histoire on haalno heewan e momama gonɗa safalɓe ne gaare mabɓe ne mbiya ne itta rewɓeɓe e worɓe ne mbiya no nawa e sukaɓe taw worɓeɓe gonani toon jeehi jaaɗi e nden ko roi men dal ɗitirte expliqué ɓen gonnoto o gañinomi momama ganduɗa caɗele mbaɗi toon o nomama garomo safroyo to Saint Louis nden ɓe jaade makko heddi toon rewɓeɓe e mawɓe e sukaɓe en mbawa habdude e worɓe ɓe gaari ɓe mbadde mabɓe haɓɓi tan koɓe jeehi ɗeɓe garta to retour nde ko nden tigui debbo dariɗo wonɓe e mabɓe heɓɓiti wi onon de rewɓe talata e nder onon rewɓe dariɓe caloɗen yaware caloɗen warede caloɗen ɗoofede ɓe mbaɗa amen e ñiimaade mabɓe aɓe jeeyoya amen yo jaran amen nin waɗede e fulla men e fayde men taw noon enen jeeyi ndimago amen saabiɓe ɓe naati to ganduɗa to woni to case ɓe duppi koye mabɓe ɓen ko rewɓe fotɓe teddini Aline Sitoé Diatta machallah ko debbo mo ganduɗa moma mo ganduɗa umminomo ɗo wonno ɗo omo waɗa déplacé wuuro mabɓe tubakoɓe gaari pour yiilademo ɓeɓe nani ɓe mbi carrément que so tawi o arani ko yimɓe wonɓe toon ɓe nanguete o ari o nawi hoore makko ɗum ko debbo dariɗo kono kadi hande anda tottede confiance gonda e neɗɗo goppaɗum e nder galle wonde e ɓiye hande hay kawiraɓe eɓe min cuusi haalde ɓe ne mbaɗa ɗum hay babiraɓe ni nanɗo ne mbaɗa ɗum mbeɗa wawi wadde noon ɓiyum sahano hoddiɓe ne mbaɗa ɗum won vidéo tan min jiiya noon nane
te ɓe kersani ɓe kulani mi anda ɗum ko rafi mi anda ɗum tahi jinnaɓe kadi ne foti tinnade no fewi mbaɗa surveillance e sukaɓe kono kadi worɓe ɓe jurmo rewɓe ɓe surtout cukalel tuksil mo ganduɗa anda haydara mbiya tan ma gonda e mum walla ala fo e makko ganduɗa fewani Sally Dia ko foti hewde ko foti haalede ko ne heewi ene heewi kono heƴani jonde wotere Seydi Ndiaye a weltanama ko ɗon tigui calminten séri meɗen Malaɗo Sangoto ha to France séri Kisma eɗen gandi kankone ko yeeɓi yanke pindi no fewi eyyi eɗen garta ga e Sally Dia debbo mo doɗel Sally Dia eɗen gandi duuɓi ɗiɗo jawtude somi jumani ko rawane en jiiɗo pont Padoua o won bandiji sumaɓe to kono ko saabi ɗum ko ndeysan ko yummiraɗo gurnuɗo famille muɗum gummotoɗo guila salato ene yaaha ene yeewoya ligguim pour jogade ɓesgu muɗum ɓe diddi ɗum pour wadde ɗum agressé yani gaañi ha mayde tawi ɗum hen hoɗɓe ɗon ɓe mbaɗi révolté diddiɓe haaɓe naati e nder tunnel o kuɓɓi toon ponoje haaɓe maayi te ko sukaɓe tokose mbaɗi ɗum te mbaɗi ɗum ko guiƴum yummumen e yummiraɗo ndeysan goppuɗo galle muɗum ene dogno sabamde jogade ɓesgu mum te ɗum foof ko worɓe mbaɗi ɗum ko noon tigi Sally Dia ko kalɗa ko hunde yurminide kadi ko hunde wonde kadi ko wonde ne watti ko hunde nde ganduɗa koko yiya yiita kono kam ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa yooɗani welani haynande saabu so tawi ɓe mbaɗi noon yummiraɗo ha wasi hen fittani mum ha kamɓen ɓe mbastori hen fittali mabɓe woni ɓe bonnani ɓe bonorama kadi ɗum ɗon kadi waɗɓe ɗum ɓe duppiɓe ko ɓerɗe gasde ko segde saabu ko ganduɗa yoɗat pinɗo ummi galle mum ne dawi yiiloyi ko dañi yiiɗi ko dañde ko artire suka mum walla yiiɗi ko wurnude suka mum ne wawi ni sa ƴeewi on ndeysan woppani haydara galle ne wawi ni taw gorko nan toon leeli dawani wiyata ɗum ummo daw aɗa andi yummiraɗo ne yurmini ne tampi ine lori saabu yiiɗa yiide ɓiyum ne jooɗi taw ñamani walla ala ko ɗum tagui jarana ɗum haɓɓude keeci mum yaaha yiiloyo ko dañi sene yaaha noon ne yaara fofoof ne yaara joftude ne yaara hedda toon kono ko ɓesgu fotiri noon ɓenne mbaɗi ɗum kadi ko hunde yiye hewde nde ganduɗa ine yiye ne heewi e ɗumɗoji men he waɗe violé ha para mbare debbo kam souffrance mo heɓata e nder rendo men o sen mbi eɗen kaala ɗum en gasnata kono kam worɓe ɓen yooɓe gandu koɓe pawata e rewɓe ko pawani ɗum hay nokku pawani ɗum saabu sa ari a wi aɗa yiiɗi debbo o ha resimo a nawimo mbeɗa sikki wadde a nawranimo leptoydemo nawrunoɗamo ko ɗum ko so tawi ko leptudemo nawruɗamo lorludemo mieux vaut goppama o hoora galle mabɓe walla goppama to tawdama sabu no wayi wade fof kam to galle mabɓe ɗo kam ine mawo dañ ɗon jaam hay so dañani no yiɗiri ni mawo dañ kamo fofto wasalore saabu hande debbo ko waɗata ko ine heewi debbo nehata sukaɓe imagine worɓe ɗannotoɓe keɓe caggal leydi joɗɗo goppa rewɓe mumen gayen duuɓe kitani sukaɓe holno wondata hen wona debbo kanko hajoro kanko hartoro kanko uftar kanko ɓornata kanko jangguinoy kanko ƴewata needi kanko wiyata mbayeni mbateni gorko nanto ko woniri toon en ganda no joɗori toon ɓe ganda lewru ma e hande o nelda wondu ma o neldata sa wimo nuyo golle jahani ne wani taw mo wondi toon e badara fanjani omo resi ɗum omo suuɗi omo reside mum eɗen gandi rewɓe toon desɗota desa gorko mum yeehi ha toon resi foof so tawi debbo ko ɓurɗomo doole tan walla ko ɓurɗomo toon tan hunde tan tinde e leydi ndi ɗon ana woni keddiɗo oga woni pertu wona toon duuɓi sappo artani seretani jiɓe koddiɓe kalta sinaɓe kalta sa woytima mbiyeɗa muñ ha holle sa wiyama ni mbiyeɗa dewgal weelani dewgal sinno dewgal welno walla sinno debbo timmun a muɗatake jamma naweɗa nder jamma ko wasde timmuñ kadi ko muñal saabu so neɗɗo muñani dañata ɓesgu barkini ɗum ɓe mbimama muñani cuurki dañata muñal ha hol nden duuɓi sappare jooɗi hande wala hawla wala goto so debbo o ferguirima yani seydani yani mum ko an ñingate debbo ñingate e anda ko gorko waɗata to o so dañi ferguitande honon nden gorko ñingata pour lan o tagi debbo tan ñingate gorko o ñingataki te debbo foto kamɓe ndendi ɗum saabu muñannomo duuɓi sappo so hoddiro yane mum ka poɗɗo jabde ka poɗɗo ɗuminde saabu neɗɗo jeeya hoore mum debbo desade mo gadduɗa wonko desirɗa mo gadduɗa mo ñamde yarde tan nana galle bammakko kono sa addimo haɗo wonko gaddirɗa sa heeɓi ladda joni ko gorko wawi ko debbo wawi muñde ko gorko wawa muñde ɗum wallahi so debbo dañi ferguitan debbo o e hoore no foti ittanede gueɗal no foti teddine foti kono gorko ala ka baɗa ni ka baɗa ni mette kadi mbaɗatma seeratama de warma mette ɗiɗo kala ƴeewi ɗum
haala ɗum ko weli ɗum haala ɗum ko ina itta ɓernde muusa ina muusi ko enen rewɓe ɓe guurata e nder rendo ko ɗum ne muusi Sali Dia sen mbi eɗen kaala ko rewɓe ɓe keɓata ɗo e rendo men ko ɗo mbaalaten walla ko ɗo ɓergata men en gasnata sabu ɗum ɗo saɗa haala ni hay an ɓernde ma ummoto Seydi Dia par ce que ko ngannduɗa ene woodi Allah jarama Seydi Dia waɗi fayidu no feewi eɗen paye won toroɗo banggue kadi rewɓe ɓe ngannduɗa ene tampine hayso wona e piggal woni no mbimi ni nani par ce que ndesa debbo tawɗa debbo o komo jangga walla tawɗa komo liggo ko ɗum nattirɗa makko ara o wona e nder galle omo liggo e nder galle omo liggo boowal o finat o dawa o liggoyo o arta o ƴeewa no bottari ndi wayi haade makko uyade omo dawa o ƴeewa no sukaɓe jangguiroyi so arti bottari hirande fof kanko gérata ɗum noon eɗen gandi ko debbo kan wawi ɗum par ce que gorko kam so yeehi ne raddoyi arti nder galle o kam so yettima ko enen gandi ko worɓe meɗen no mbawi pawodiri koyɗe kono rutto adda ko dañi fof kadi artiri e nder galle hay sinno ni wona ko dañi fof ni ene oɗon pecca dépense walla goɗɗum ko ponnoɗa waɗan ɗum ko nan waɗan ɗum hoore muɗum walla yeehi hankkande ha ɓuurima salaire ene wawi dañande hoore mum ko ganduɗa ana dañata ɗum so ɓooyi wonta hasidagal pawa e muɗum yitere mbiya hol sababu mbaɗa ɗum tappas mbasa hokku ɗum jaam bone jamma bone ñalawma son ceeri hen wiye wonde ko yiɗa resede par ce que seerira ko sababu nde e ka biɗo oppu golle muɗum so tawi kadi wurde ma nder hen ha oppi golle mum ɗe jooɗima ko fonno waɗande hoore mum koye ko waɗananno hoore mum ko ana waɗanta ɗum ɗo noon holko ɓen worɓe holko cipante ko hasidagal walla eyyi Salimata Dia j'espère que a waɗi kam posé question kadi a ruttima a jaɓtima question par ce que ko kalɗa ɗo ko ala ko neɗɗo fawtata hen min noon jinnomi nadde koye debbo koynowo debbo hono mum eyyi min ko ɗon jinnomi nadde par ce que mi nani joni dendiraguelam nguel wi debbo timmani kay debbo ne timmi woppe wiide debbo timmani debbo ne timmi rewɓe nan ɗo maaha immeuble uji rewɓe nan ɗo mbaɗa ko worɓe mbawa kono wona oɗon sens o haaldi ɗum eyyi gonmi koye arde après ma famɗo ka min mi yiɗagol ɗon konngol debbo timmani min de muɗo timmi min de ma part personnel muɗo timmi te muɗo eto kala ko gorko wawi wadde mi waɗa ko ɓuuri ɗum min ɗum wone conscience am to ko noon jarani kala ko gorko wawi wadde min mi wiya min mbiɗa wawi wadde kono Aïcha jaafoɗa ɗon Aïcha nani debbo timmani debbo kaltareɗo min goni ɗo jaafoɗa ɗamin goni ɗo 5 personnes so gorko goto jooɗima ɗo halfi amen enen fof non mi haalani haala non mi yahani e banggue ɗum ko diine enen tawde tanko juulɗo yo mi haalani haala diine non kalmi ko eyyi koto nanne kam dona eyyi ha emin keɗima haalɗo jiɗɗa haalde ɗo kalden koye haala parité eyyi min koye haala parité kaala min mi haalani on ɗo men par ce que enen ken halfeteɓe hane cuuɗiɗen leydi kam par ce que an gorko ma halfuma ɓiɓɓe so gorko ma jihnama kalfima après gorko ma halfuma après ɓiɓɓe ma kalfanma non ɗon mi haalano en mbaɗi dépassé on ɗon mentalité quand même joni min kalanmi koye debbo koynowo debbo hono mum ɗum ɓuuri hewde hande ɓuuri hewde par ce que a yiyat debbo gila dara wonani hay dara wonde e gorko mum ne ummo ne yana anani walla gorko mum hande ñaama gosi ɓawa janggo yaaha yeeya comci mum ñammina suka mum wona hen ha gorko kalto iso gorko kaltima yaaha ƴeewo e mbaɗo fanjani ni adda waɗa e galle ara kadi wadde e gorko mum complot ne mettina debbo mbaɓe tawi ɗo noon tawa ko debbo ɗum ko gorko ɗum fode ha joni arte gorko Aïssa tawa kadi ha joni arte gorko dokke kam mi ara tawa kadi kanko debbo o omo hoyna debbo hono mum min yiyandam ɗon min somi ari mi tawi an machallah gila haydara wonano haydara gare kadi wiye yen ndendo même pied d'égalité tawa an ko ɗo tawɗa kam min e yiyandam min goni koye haalde e yiyandam an teddinmo tawɗa o totta ɗum respect mbaɗa ɗum yumma anani dokka ɗum respect mbaɗa ɗum yumma kala kono waɗe e galle o hayso gorko ma ardinima ƴeewa an ko heeɓima kono wawi hebdemo jangga e jang jaaha haɗo makko teddina ɗum totta ɗum teddungal mum ha timma gardina ɗum ƴeewa ɗum ɗo oɗo place mo woni o mboɗo wawno wonde e oɗo place non kalden gonga par ce que rewɓe min oɗo émission fonno wonde ko ñande foof tan yimɓene mbaɗa émission par ce que min mbiɗo jogui ko kalmi hen ha heewi billahi tijjani Seydi Wan rewɓe ɓe ne tampiɗe Seydi Wan kono fof noon ko worɓe pawata ɗum non mais calo ɗen
jaako ɗon oɗo salamata an sa resi ay garɗo anda no gurdunda o e gila ça parfois l'absence est souvent trompeuse no on paami joni jiya neɗɗo salamata no wayni tan mbiya o mankira kaydara taw noon dépassement ni timmani an gorko ala yaha ala waɗa gération do ha mbar no fandiya a roppide ko heewi al tottamo on wona debbo garɗo kono ko an woni mo tottani faydagal hoorema sa waɗa respecté hoorema a wawata respecté ɗum ko noon tigui kono so tawi a teddini hoorema a respecti hoorema a respecti jeewoma so lembal ma ari doftere ko so deftaki mbiyama bowal ko noon tigui seydi wan noon tigui seydi Ndiaye mataw hankandi en keeɓi seɓɓitirde yewtere nde woni no mbiɗen ni debbo ko aduna wadde haaɗa ha e plateau goo kono oɗo plateau eɗen gandi woni ko mbiyata ko dañ koye bija en mbattat ɗum par ce que eɗen gandi ko jiɗɗen ko ɗon kadi ko toɓɓere wonde ɗum ko toɓɓere wonde par ce que so tawi en hannde wiyama ko 8 mars ko ñalawma rewɓe haalte ko rewɓe ene tampine sen gaddi hen kadi rewɓe en tampine rew mumen tan ene wawi ko toɓɓere wonde ɗum ɗon men jotto ɗum taw koye toɓɓere wonde kono hannde jarɗen tan koye banggue worɓe tampinoɓe rewɓe wonno mbiɗen ni par ce que eɗen gandi kalɗo debbo tampi so gorko tampinanimo hanko debbo tampinimo hono makko kadi ko debbo ni tampinte debbo hono mum ɓuuri ni hewde hannde oɗo aduna kono wona toon jaruɗen hannde ko 8 mars spécial pour ñalawma rewɓe wadde noon en ƴeewat worɓe no tampinirta rewɓe ni mbiyenɓe yoɓe tinno yoɓe jaafo en yoɓe jurmo en yoɓe gandu ko enen goni yummiraɓe mabɓe yoɓe gandu enen goni bandiraɓe mabɓe rewɓe yoɓe gandu ko enen goni suddiɓe mabɓe en mbawa yaade gaga kamɓe wadde noon yoɓe mbad feere ɓe gartire meɗen haqqillaji mabɓe no feewi wadde en mbawa joɗade ɗo taw en jarnaki rewɓe dariɓe tigui ɓe mbaɗani baissé les bras par ce que woni ko mbimi ko émission debbo africa o yiiloto ko kala debbo to wawi wonde e ko wawi wonde foof jeewo liɗɗi o yo jeewo ligguima o yo debbo guppowo debbo min dan doole o debbo pinowo ene dawa e Pindi TV o debbo eto wawi wonde eto wawi wonide debbo pino no uddiri place mo ene yeeyo ko rewɓe dariɓe yiilto e debbo to wawi wonde foof ene bismeɗo e nder Pindi TV yo ar haala hol darde muɗum par ce que woni ko mbiɗen ko aduna wawi yaade gaga debbo kono noon so tawi en jooɗima en mbi 8 mars en jetti Allah en jetti rewɓe kadi en jettat worɓe par ce que eɗen gandi kamɓe goni babiraɓe meɗen kamɓe goni joom galleji men kamɓe goni bandiraɓe meɗen worɓe kadi woni no mbiɗen ni debbo wuurat ko kalfaɗo mayat ko kalfaɗo tawde ken julɓe a jibinte jinnaɗo ma halfuma ndeseɗa joom galle ma halfuma jibina ɓiɗɗo gorko kadi o yaha haw mawno o halfuma wadde noon ko debbo ko kalfateɗo ha maaya kono noon yen gandu hay hunde wawa fewde gaga debbo so président de la république so dañani debbo timmuɗo poɗɗo noon o wawa wonde ɗum kala hande ɗo nanda hande gorko mawɗo nanaɗo jontaɗo joom gandal yen gandu ko debbo tigui tiɗɗo dariɗo woni caggal makko wadde noon ko wawa sernude yo feene tan ha feewa eɗen mbiya bandiraɓe noon en gaari siɓɓitinde yewtere nde dokken bandiraɓe mone moon foof hay sinno ko 1 minute wayno bandiraɓe garen gudden yewtere nde ha lawol gongol Sali Dia nde mbaɗɗen hannde spécial 8 mars pour ruttude teddugal rewɓe kam sen tappi ruttude men teddugal no mbiɗa ni tan ko aduna gasataɗo ɗum debbo ko aduna kono ko weltare mawde kadi en jetti en jarni ɓe ndemnuɗen plateau ɓe en jetti en jarni kadi caméraman ɓe kadi walla mbiyen personnel Pindi Allah jarama Seydi Dia Aissa Wane maynoɗa bandiraɓe Allah jarama avant tout d'abord moɗo wiya moƴƴo Mamadou Ousmane hono Hawwa Samba Doya Amadou Wuuri Ousmane Dorde Belal moɗo wima bonne fête saabu so liwngu yari kala yo yetto Allah yerta lawƴonnoɗo kore eyyi ɗum ko spécial tan pour nenam bandam mi arta kadi Salimata Dia mbiɗa wiya kadi rewɓe Fouta ɓe eɗen mbiyaɓe bonne fête kamɓene rewɓe fuutankoɓe ko dariɓe ko tinniɓe ko tampuɓe min gummiɗo toon ko ɓooyani ko jiyata ko subaka law koye ndungu ñaami toon ɓe jaaha guese ndeysan ɓe jaaha ɓe ɓiroya eɓe nayi e développement eɓe nayi e ɗum ɗo ko noon Aissa Wane Allah jarama jarama par ce que hankkandi temps o koko gasi maynoɗa men jotto inchallah rokkam jaafoɗa dokka kam eɓe nayi jardin ngaji eɓe nayi développement kamɓe kadi muɗo ñaago laamu ngu nde yeccitto rewɓe ɓe par ce que ko debbo woni société ko debbo woni avenir tinnoɗe onon wonɓe wawɓe ɓe wonɓe to towi ɗo ballon rewɓe ɓe surtout noon rewɓe wonɓe Fouta ɓe ballon ɓe no hannirta ni eyyi mbiɗo wiya kadi hande mi wiyata caméraman uji ɗi Samba Gueye en iwi jeeri Fati Wala hande ko rewɓe ɓe mbiɗa wiya bonne fête Ndeye Fatouma Sally ina wonde Matimar tata Leyla tigi Allah jarama on jarama tigi enen rendunoɓe ɗo e plateau ɓe
en jettan kadi hande ko ñalawma rewɓe no Aissa wini min jetti Ndeye Fatou Masil darde mum lang min jettan kadi Leyla Ndiat mi yettan kadi ganduɗa mawnam ha joni mi waɗamo rendre hommage tan woni ko debbo darinoɗo tigui lang ngo ganduɗa ngo Sénégal naɓe foof cetti golle mum kadi mo fuutankoɓe kala cetti golle mum woni mawnam Aïda Fall mi wawa haalde taw mi haalani mi wawa haalde banggue rewɓe taw mi haalanimo ɗum noon ko Alpha Idar wiyata ko weeli yonata so wona ɗum mbalen ɗo par ce que ɗen jogui ko kalɗen ha heewi kono mi yettan kadi ɓe rewɓe dariɓe Fouta lang hono biyeteɗo Jenibel Amnata ko debbo dariɗo baɗɗo hunde foof pirtuɗo mi yettan kadi o Kadia Dieye ko debbo kadi pirtuɗo mi yetta kadi rewɓe Pindi TV foof e weltanade on kadi noon Allah jarama on jarama ha jarama Seydi Sar Fat Ndiaye konngol ma mayni rewɓe ko teddina mbiye kam namdoɗo kam ko saabi ɗum on jiyo plateau ko worɓe goni ɗo ma won joni no foti lebbi na peŋa na waɗa peinture na mbaɗa câblage na mbaɗa fof ko rewɓe jooɗi ɗo joni ɗum ha yodi ɗum noon ɓe koye mon machallah ɗum noon komin teddinaɓe émission noon so wonno sago ɓuuron juutde kono ko weeli noon yonata Seydi Dia onon fof on jarnama en beltima no fewi min jetti en jarni kadi annata Fati Julle Aissata Moudel bandum Aissata Gallo bandum Korda Diallo bandum Kumba Basum bandum Diara Diallo bandum Diara Diallo mo ganda ko bandum Ablaye Diallo kono kadi o mo ganda woni Kadia Oumar en calmini mama wujum ɗi fof Salamata Dia mi salminimo mi salmini Rougui Sall Rougui Sall on ko mama o no fewi en calminimo en jarni ko tata Layla enen gandi machallah ko dari no fewi kono kadi mi yejjita kadi mama Gube Bokum mi salminimo mi juurimomo mi salmini kadi o mo ganda woni mama wujji Sénégal tan machallah gasta Fatima Kisi e Kumba Si kamɓe kala ko mama wujji dari machallah Fat Dawdo e o mo ganda woni Oumou Samba kamɓe kala ɓe jarnama Allah jarama non kala ko haala ɗo ko fewani en ñaguima yaafo wona no fanarde jejitani kadi Kumbis Babou makki samen jarama ɗum fotani yejjitede goɗo subaka ara Babou Seydi Yaye Allah jarama jarama Seydi Sara ko noon Seydi Wan ko noon Seydi Dia Pullo ewa en jetti Allah en jetti jinnaɗo meɗen en mbimo Seydi Dia Pullo mayram bayla kouro ba Bocar Hamad Tafsir ɓogueto Diaba e Tulewole nde tawno kala ko ɓiɗɗo dañi yo yettu jinnaɗo muɗum wadde noon en jetti yumiraɓe e Afrique naɓe foof e kuuɓal eɗen mbiyaɓe tan kadi jonde nde kala ko fewi hen ko Allah subahanahu wa taala o guile ñantugal ngal ha e haala ka kala kadi ko ngakki hen ko minen kono wona no ko ɓurani en min puɗɗirima noon bisimillahi rahmani rahim eɗen jofni ɗum alhamdulillahi rabbil alamin Allah kono noon kadi en mbiya bandiraɓe yo pat piindi yoɓe gandu 2021 oɗo on jii oɗo sal ko hande woni premier émission mo ganduɗa waɗama oɗo sal te kadi surprise uji goɗɗi nanɗo wadde yon gandu piindi mon coyno ɗum to jiɗɗon yiide ɗum to inchallahu rabbi kadi min gaddu ɗo gueɗe goɗɗe ganduɗa ha fuutankoɓe fof en jeeyi hen koye mumen Allah jarama on jarama en calmini en juurima jam moƴƴere kisar Allah e meɗen lorlaɗo motinanaka suka debbo jokku muñal debbo ko dewgal ma woni faroma ko dewgal ma woni surare ma ko dewgal ma woni fandu kange ma debbo